bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe programme o padanaɗen yettima woni programme o japrod addani en 3e édition waɗata koye 2025 e hirde e hirande lacciri e haako ko jamma yontaɓe jaggama ñande samedi 13 décembre 2025 ko ɗon to raweɗo so tawi allahu lamɗo o jaaɓi bandiraɓe so tawi a yiiɗi tawtorede oɗo jamma andu jamma o fuɗɗoto ko à partir de 20 heures inchallahu rabbi holi babiraɓe e yayiraɓe e teddiniraɓe oɗo jamma japrod fawi ɗum e dow omo ganduɗa kañum woni paare meɗen woni honorable député Aliou Dembourou Sow président de la convergence des éleveurs pour l'émergence du Sénégal mare oɗo jamma ko Coumba Yerenal Sow jiyaɗo ɗon to Gorlakke jooɗi toon to Belgique toon woni dowlaji dentuɗi toon to Europe mare goɗɗo o ko Koumbali jeeyaɗo toon to Agnam liduɗi jooɗi ɗon ɗo États-Unis d'Amérique invité d'honneur les invités d'honneur Mansour Dia woni PDG nouvelle bijouterie dandeñol jiyaɗo ɗon to Koɓɓillo bandiraɓe omo ganduɗa kanko woni Ceerno Amadou Sow ko invité ji meɗen d'honneur Dia marabout jiyaɗo ɗon to Diahle Fulɓe monsieur Djeylani Aliou Mamadou Sow ko homme d'affaires marabout responsable politique jiyaɗo ɗon to Niary Tidjani Bousso PDG TB compagnie Quincaillerie peinture lumière jiyaɗo ɗon to Agnam Civol Acha Diallo ko première dame madame Sall o jeeya ko ɗon to Bakel kanko woni joom suudu monsieur le maire Ibrahima Baba Sall omo ganduɗa kañum Mamadou Sall on est koye invité d'honneur uji meɗen jeeya ko responsable politique commune mo Mbolo Birane kono kadi ko opérateur économique programme meɗen ko ni leleri woni guiɗol golle meɗen 20h0 ko accueil mise en place 20h10 ko allocution du présentateur 20h15 ko discours d'ouverture waɗa ɗum ko Abou Samba Diop 20h30 waɗa ɗon prestation du premier artiste 21h30 ko discours de l'initiatrice on woni madame Selija Japrod 21h45 conférence mo ganduɗa o ina waɗa e toɓɓere suɓana nde ɗo wata oɗo conférence ko Abou Samba Diop mo lewlewal pinal mo RTS de la télévision sénégalaise 22h15 ko prestation du deuxième artiste nalanki ɗimmijo 22h20 ɗum ko hirande hirande ɗo ko hirande nde wonata ɗo waɗe servir goto foof ana ñama ko wiyete ko laccire haka tawana wondi e daɗe nalankoɓe yontaɓe 0h0 ko discours aji ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni les invités d'honneur e ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni marrainaji jamma woni yummaji jamma kono uddata ɗum ko baba jamma woni le parrain Aliou Dembourou Sow bandiraɓe an jiɗɗo arde o noddu e 77 980 33 39 walla nodda e 77 322 86 45 sa tawi aɗa yiɗi wadde réservé ko wiyete ko table unique joɓata ko 10 000 francs so tawi ko table VIP mo 5 personnes on ko 100 000 francs bandiraɓe tuggoten ko 20h0 payen ɗo Allah haaji mbimi jetten Allah mais jettenomo ganduɗa ka kañum woni l'initiatrice on woni Japrod madame Salija mbimi kala jaɓɓuɗomi toon yo wiyam massa saabu hirde hirande laccire haaka hay goto fotani ɗum lutede ko jamma yontaɓe woto kala lutaɓe bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV caggal yettude Allah e juulat e rasoul sallallah alayhi wa sallam salminde kam e jarnade e juurade e ñagade duwaw e noddude duwaw dendagal yeeɓiyankoɓe to mbawi wonde ene ɓe goniri kala jaam e kisal ɓamtare uditade yajande yo wone goto men kala allahumma amin en gatti e kattanɗe mawlana moubarak Allah subhanahu wa taala dokkuɗen fartañ e kala saaha walla kala tigui rigui aset enen mbawa dañde fartañ arde filande bandiraɓe yewtere men wiyetede pamminen no kewɗen wiide kala sa ko ɗum yewtere nde ganduɗa hoorema kala ko kiwi e nder bureau o enen kewi tongan ɗum bandiraɓe garen ƴeewen holko pamɗen hen mbawen ɗum fawande bandiraɓe aussi mbawa hettade no hannirta hen yewtere nde aussi en jeewaka henete enen gandi ga to banggue nano enen gondi e mo ganduɗa hoorema ko kañum woni joom tigui rigui jaydeji subaka law wiyete ko Mouhamed tokorum ɗum Mouhamed sallah sallam a salminama Alhaji Abbas mi salminima calmini dendagal yeɓiyankoɓe pamminen kamɓe kala kuuɓal en calminiɓe en juurimaɓe en calmini dendagal ɓe ganduɗa vraiment ko wattorɓe télévision Pindi Média kamɓe foof calmini également mawɗo Abou Samba Diop en calmini bandiraɓe foof kono noon machallah ko weekend o holko namdi weekend o eyyi o saaha mo gonɗen nde kam leydi ndi weekend kam wonanno ko foftere a foftima kam jooɗoɗa aɗa fofta aɗa ñama ko weeli aɗa yaara ndiyemeji ɓuuɓɗi eyyi kono noon o saaha kam
le président Bassirou yi les marges de manœuvre budgétaires et financières quasiment y en a plus len kam weekend ala foftere ko dogdu tan wona ko non tigi wayde fitere ala foftere ngaren e jungu men ñaama hande non enen gondi e mawdo Abou Samba Diop mo gandol makko kanyum tigi allo ki fartangi wawde ardade galle o mawdo Abou Samba Diop jamal la walema jamde Ceerno Abbas Sarr mi salmini bi men Mohamed Ndim Djibi Dieng pilmo o salminago heeringo faade yeeɓiyankoɓe heɗiyankoɓe ko haalte ɗo ko eɗen jettaɓe hakkillaji mabɓe kis eɗen jarnoɓe en mbiyani watta caɗele to banggue commentaire uji ɗi kono noon Allah no hokki en hay sen kaali ko ooñi yeeɓiyanko men Allah hokki ɗum haqqillaji moƴƴi wawde oncude ɗum e wawde muñande en sen kaali ko moƴƴi e sen kaali ko moƴƴani Allah waglitana ɓe wona ko moƴƴi e mabɓe ɓe gona e jetto hay sen mbayan noon ɗum ko yettode jarnade on jetto joɗol fuɗɗima la haaɗi e yettude ɓe kamɓe yettuɓe kamɓe no feewi ko heddi ko mataw jooɗa ɗo tan mboɗo yewde e moon kono kala komin mbaɗanno kala komin mbanno e komin jinno wadde min mbaɗani yonta mo noon ana waɗa noon wadde saaha fof ino ko sago gacco min tan hankkante min pofto Allah kadi ne andi ko mbattan ko min mbawa ɗum wadde ko ganduɗon ko min ganda ɗum neɗɗo yaa kono datte sa natti jangguinde tan annata hewde gandal ɗum noon ko yettude on e jarnade on e wiide kadi yimɓe pamɗata puuyat so yimɓe puuyan tan pamɗata so yimɓe keewi hoto alwa so tawi puuyi gatan wawa wonde hen ko konngol namni ko haalande Allah jaama on jaama pellital mon e dande mon e anniye mon e leñol mon e diine mon e ɗemgal mon e leydi mon jarama mawɗo Abou Samba Diop a weltanama no feewi onon kon mawɓe ɓe ganduɗa hoore ma ñagoɗen Allah tan ko yo Allah junnu balɗe Allah sellina sembina terɗe ɗe foof vraiment ko mbaɗon toon ko leñol ngol ko mbaɗon ɗon ko leñol ngol kadi ko dokkuɗon amen ko ha hande min cuusa min jogo coftal e casal joɗade tileji joɗade radio ji ene haala bandiraɓe ene ketto vraiment ɗum min sikki jubdi mum min galana on min ñagoto ton ko Allah yo junnu on sellina sembina gam rasul sallallahu alaihi wasallam kono mi sikki ñalawma amen jewtu ɗo woni ñalawma lewlewal communication ille mawɗo Abou Gaye hande mo ganduɗa ma goɗi absenté won ñoore ndo ñoti ɗo yesi mbi ndinno garta hen par ce que o wi guila tottaɗa kamilaji to e wuuro beelu hankadi ke yar tan koɗɗa par ce que hakkinani kamilaji manda ko ñohannoɗo bon o wi ko ñohani kanko min mbimi beele on ke ñoode o wi ko ñohani mbimi waɗa yomi yettin min dokkami ko kamilaji ɗon tolninami hay somi yettaki ɗon kanko kako sila beeruji jawtude o wonde cikon omo fijje mumen kadi ɗo no ko ganduɗa ɗemgal makko somi yalti joni fotoma yomo gati ɗemgal makko min jiiɗa min mboɗo lomtine juma e jama kanko lomtataki juma e jama kono mi mawɗa hande kadi aɗa hande ñantugal ngal no jawti kerol hande hoɗo ñantugal ngal ummi ngal ɗo ñantugal waɗi fayidde ngal dey ko walla o ko balduɗo ala o ko poste makko ko poste makko ngal dey ko Abdoul Keba Mbaye ancien premier ministre ko musidɗo no feewi Abdoul Keba Mbaye mboɗo yetta billo won mo bumba ko neɗɗo mo jewtitun ko faate ɓamtare Abdoul neɗɗo mo kaldan ko faate dawgol hay somi janggani ɗemgal am laaɓani mi janggani France ko neɗɗo kooli ɗum to banggue yewtere politique Abdoul Mbaye ancien premier ministre Macky Sall Abdoul Mbaye Abdoul Banna toka Abdoul Banna taani ko mo Sinthiou Bamam ɓe Kaolack ko neɗɗo mo jewtittumi ɓuri hewde comci ɗe jogotomi ɗo moɗon comci makko no keam no feewi neɗɗo kettoɗo no feewi machallah yo yaaru yeeso par ce que aɗa hande ko ɓuuri ɗum ɗon donc leñol ngol so filliti daranadema tan no wawi taw to banggue kolnam kam wodantama Seydi Diop a jarama no feewi ɗum noon enen jogui toɓɓe tati ɗe ganduɗa ma en cuɓanima ɗum rendo ngo gam yidde vraiment yewtidde mabɓe toɓɓere men arwonide ma en gartu e gartal ngal gandanɗo hoorema fadanoko par ce que ko hande fonno artude woni on ɗo mo ganduɗa ma kañum woni hoorejo jagorɗo o woni Ousmane Sonko kono Allah hodiri o arti walla o taaƴi ɗum o arti ko adi nden ko heewi noon jibnama haalaji kewɗi jalti e nder henet ma en gartu e nden ɗon toɓɓere ƴeewen holno pammineten ɗum bandiraɓe toɓɓere men ɗimmete enen gandi bandiraɓe musidɓe tedduɓe ene hewno wiyede holko addi dogen sako dartoɗen
Pastef naɓe mbino enen juɓɓina ñalawma ɓe indi ɗum la journée des martyrs manam ɓen ɓe ganduɗoma dañino caɗele walla mbasi pittel men e nder ñalawmaji ko tuggandema 2021 yaɓani 2023 ɓe mbino maɓe juɓɓina on ɗon ñalawma kono on ɗon ñalawma elle ɓe mbaɗi ɗum reporté holko saabi ɓe mbaɗi ɗum reporté garten aussi e konngui ɗi ganduɗoma Juan Branco enen gandi kañum miɗi won ɗo walla woni ha hande ni kañum ko avocat e on mo ganduɗoma Ousmane Sonko biyeɗe ganduɗoma o haali hakkude Diomaye e Bassirou Diomaye Diakhar Faye kam e Ousmane Sonko sa ƴeewi ni ɗesta wiide wonde elle woni ki lesɗitini président meɗen sababude wiide wonde neɗɗo mo ganduɗoma poɗɗo hormede hande ɗo e Sénégal ko Ousmane Sonko toɓɓere men tatiɓire ko ɗon gasnirten woni crise mo ganduɗoma hande o ene hepti hoddiɓe men toon to Mali beela en jogoto woppude en goppat tan surtout enen hoddiɓe Mali ɓe en goppat tan gonen e yebde vraiment ko woni ko toon caɗele gonɗe toon ene jokka wonde toon walla hol ko poɗɗen wawde wadde walla holɗen darde poɗɗen wawde darnade ɗum ko ɗum ɗo woni toɓɓe tati ganduɗoma en cuɓanima ɗum bandiraɓe garen noon e toɓɓere men arwaniri eddutoɗen ko bammen woni baba Abou Samba Diop hande goppen cukalel caggal edduɗen e makko holno jiiruɗa ngal ɗon gartal e holko haalullaji jaltuɗi hen holko mbawɗa famminde men hen surtout duttal ngal ganduɗoma fotano yonde ko hande o fonno ruttade walla ni ko hanki o fonno ruttade toon to ganduɗa hoorema woni primature woni le 21 te kanko vraiment o ruttima guila peut être hedde le 17 mars walla le 18 eyyi aɗa andi wonko jibin ɗum ko artano so ari tan wonko addi ɗum ko fotano wonde so tawi woni wonko saabi ɗum fo haali joni toɓɓere ko landa laamiɗo koye caɗele woni landa laamiɗo koye luwodiral ɓe goni ɗen caɗele noon e nga luwodiral addata saaha neɗɗo ƴetta feere nde moƴƴa walla nde bona nde nafa leydi walla nde wasa nafta leydi beele gardiɗo jagorde ene jogui hakke nde wela fo wiyami tampi mboɗo fofto so gayni wiyami natti tampude ma mboɗo ɓamta gollam ɗon ko namdal beele so neɗɗo wi tampi golle ina fofto yiyamana dawa guese yiyamana awoya yiyamana aynoya ina remoya beele ko tampere joƴin ɗum ɗo ko namdal adduno dogen saka darɗeno ko wasde famodirde landa mo hande mo Allah ardiri leydi ndi ko kamɓe noon ko famodirde koye mabɓe jibini ko joni noon ɗen caɗele guuraɗe e godaɗe yeehi han gantina urmeteno ina haale ari ha yettoyima ha dani henna wadde ko ɓuri ɗum ɗo ɓuri famdude e nder hen to banggue yetti congé to banggue ɓe sa yiga ñawande nana ɓeydo tan mawnude hande o kala kalɗo andat o heedi koye président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mawɗo leydi ndi e banggue waalare muɗum kala goɗɗo kalɗo to ganda o fayi koye gardiɗo jagorɗo Ousmane Sonko e Pastef naɓe won e Pastef naɓe hayso kewani tawtoɓe Bassirou Diomaye Diakhar Faye wawi taw heewani ko ɓuuri hewde ko heddi koye Ousmane Sonko guilla nde Aïda Mbodj mawɗo leydi ndi itta ɗum Pastef naɓe cali ittude ɗum kañum ene jokki golle mum ene jokkodo e Pastef naɓe ɓe ganduɗa ko miijude kañum ndendi miijo wiyoɓe ko minen cosno kaɓano mbarano mbari duppi goɗɗo fotani arde hande ene ñaama e laal amen ngal ɓen nan toon keydi banggue woɓɓe ɓe ganduɗa wiyoɓe mawɗo leydi ndi kala no wawi wade haysa jibini neɗɗo a jangguinimo a holtinimo a hollimo aduna wonɗo o tolnoto e laamu wonani beeleɗa jeyamo wonani beeleɗa oncirtamo aɗa wawi dañde ɓiɗɗo o wona officier o jangga prytanné militaire jiɗmi wiide o yaha wona général wona chef d'état major woto yaakoro hade ko an jibinimo walla ko mawni tan ya an burla jaaha naatoya ala saago jeyamo kaldan no kaldana ɗon ni ɗon kadi ko yiyande wonde joni noon on coɓe famɓe ɗum ɓe wiyoɓe Diomaye andu kala lamde bawɗo ngabbindema kala yimɓe wawɓe ngabbindema hande ko leydi ndi fof laamiɗa ko leydi ndi fof gardiɗa ittan leydi ndi fof gueɗal e hoorema ha janggo so tawi bilan waɗo ina ɓete wona Pastef ɓettete wona goɗɗo ɓette ko an ɓettete saabu ko an laami leydi ndi min jiiɗi koko ɓette ko yo heew hayso heewani ha juurine hoto ngakku woɗɓe wiyoɓe hande o pele gonɗo e nder lande Pastef o pooɗen ro no wawi hewde ni e caɗele gonaɗe hen ɗe beele janggo so tawi poɗodiral waɗi hakkude mabɓe ɓeyta ko addude caɗele te koko waɗoyta
o mo ganduɗa ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye fellitani yo Aminata Touré Mimi Touré yo jogana ɗum kawtal landaji Diomaye président ɓe jahatani hen en keɗima ko sëñ Ba haali hen ko haala kulɓini ko gaga communiqué mo conseil de ministre o yaltini e haalande makko ne beele ko noon woori goto fof yaltini communiqué muɗum en keɗima mo ganduɗa kañum woni Amadou Ba en nani wonko haali kono sen keɗima Ngagne Demba Touré ma en nan ko haali en keɗima ɗum ɓen fof ko wiiɓe ɓe nan min jaadani e Aminata Touré min jaadane makko so tawi noon mawɗo leydi yimɓe landa jaadane muɗum leydi ndi woni koye caɗele ndi woni koye crise mais ɗon joni comme par exemple ɗon ɗeɓe jaadani makko kamɓe ɓe jaadani makko par ce que kanko ɗo joni wona leydi ndi waɗi concerné kanko ko guittuɗo Aïda Mbodj e gardingu coalition Diomaye président o watti ɗon Aminata Touré gam fewnitade e landa o walla coalition eyyi so ɗum joni sana fotani nawrude leydi ndi kam ɗum kay yo won hakkude maɓɓe tan nawrude leydi ndi e bas goho koye leydi heɓe goni ɗiɗi ko landa leydi ndi tati ko kamɓe laami nayi ko kamɓe gona e habde joyi eɓe jiiɗi laamoyade janggo wadde ɗum ɗo fof somi faami addi ɗum tan ko yidde laamiyade jangga wona ko wadde ko wiyete pitalɗi mbama ko wona fondede juma e jamade walla ndema walla gayna ko fondede laamade leydi ndi addi ɗum ko ɗum yahata ha joni ko ɗum kadi ɓe gone fondede ha joni ko heddi ko woni hen tan ɗo ɗo en ganda so tawi ɓe gaccani coalition men o ko Aïda Mbodj ardi ɓeɗo gaccani dental men ngal ko Aminata Touré ardi Sonko ne gembi oya ha tiiɗi Diomaye ne gembi oga ha tiiɗi goto fof jogui yimmo yaaɓe gadda yimɓe ne nana hen so ɗum ɗo anda kada faya e gandal paaɗen beela sikkani duttal makko ngal jibini ɗum ko landa mabɓe woni bureau politique Pastef ummade tan haɓɓi paɗe mum ha tiiɗi fayi toon to Diomaye e yewtidde e muɗum ƴeewa beela omo wawi artude walla parce que congé o le fait qu'omo kuppu ɗum tan parce que le 21 fonno gaz o kuppu ɗum tan o arta ken tolno e balɗe joyi o arta te tendo yehi nde hewɓe won wiiɓe wonde jogirani artude won wiiɓe wonde hallaji kewɗi jalti hen beela wona ko bureau arti ko toon min wona toon woni kullam tan ko mawɗo jagorde e mawɗo leydi majjodiri e miijo natti famodirde ha joni en jokki hanan so jokki goto mabɓe fof yimɓe noon kaala hoole mabɓe baajiɗi yimɓe muɗum wi goppe ko mbiyatan kaye ko namdal gongal ngal ko hoole mabɓe mbiɗo woppi dental mum ngal yaade ngal e dental sen jettaki ɗo en cuwata sellude non machallah sen jettaki ɗo en cuwata sellude Mohamed Ndine holno jiruɗa gartal Ousmane Sonko woni le retour de Ousmane Sonko en tant que premier ministre parce que fonno gaske le 21 kadi kanko vraiment o arti presque ne heddi balɗe joyi walla balɗe nayyi eyyi min mbiyami ko waɗi récapitulé wonande ko ganno ko o wacci ko adi foof ko format o d' abord no yaari format o en tant que premier ministre mo ganduɗa ko an waɗata contrôler l' action gouvernementale pinɗa tan mbiɗa ka poɗɗo yaade congé ɗe hade congé ɗe eɗen gandi wonde o waɗi absenté to conseil des ministres yiya o wona celluɗo donc jiiɗen le lendemain o waɗi en direct walla kam vidéo ji makko jalti ɗo woni stade kay omo sa yi kam aɗa andi o ɗo no woni e forme wona neɗɗo mo ganduɗa ko miɗo yi ref waɗi annoncé wonande ko nder waɗi annoncé terrain makko meeting donc wadde a famat et surtout ko ɓuuri hen tan vraiment hamnade oɗo moment mo gonɗen ko inde nde ɓe kutorto nde woni le patriotisme wonde patriote hande ha sikkat ni an somi yima Abbas ka patriote ɓe nawanma mataw koye jeeɗa koye landa Pastef walla jomum yima a wona patriote sibo a jeeyaka Pastef te Pastef yimɓe fof ne gandi konngol ngol wonko ɗum noddi adi foof ko neɗɗo o mbattora leydi ndi gardina ɗum gona jiɗɗo leydi ma mbaɗa sacrifié hoore ma sababude wonde leydi ndi wadde min so mboɗo faam mbiyam wonde patriote ko wonde gendiyanke beele kamɓe koɓe gendiyankoɓe no mawɗo Abou yi ni ɗon ne wawi taw min jaadani min mbiyami ko ndeɗo haare fotano wonde priorité ni leydi ndi fotano wadde impacté gouvernement fotani wadde impacté action ko ɓe poti ko wadde hakkude mabɓe e ɗum ɗo sibu fof sa ƴeewi
ko des questions crypto personnelles. mais ça y est une question crypto personnelle c'est parce que gorema fof ene wada défendre ko ngandon ko ñu woni intérêt mudum tek dum don yidi adandi président de la république Bassirou nde laami wadi balde e mbadi dialogue national njaafuda assise de la justice dum wada o wadi annonce o yalti tonto secrétariat exécutif mo Pastef wona dum wadi si joni kanko président de la république ne jaaden élection législative premier ministre Ousmane Sonko kanyum ƴetti ko liste mum yi hay goto yata hen ko na Pastef hadani nden coalition Diomaye président wadi dum dirigé ko o mo ganda ko Aïda Mbodj joni coalition o yehi en ji halulaji erreur min biyam mo kanko président o yino wonande min je veux un premier ministre super fort yawat lorñe photo yammo min mbot sikkino sino ko hande wonno haltata dum sibu on saha kanko ala ko yi so wona wada premier makko mandat deuxième mandat wara totto Ousmane Sonko mais là min weli Abbas si parce que wadata accréditer les ambassades kala poddo nade Sénégal ka wadata dum accréditer ka bado rencontrer kala chef d'état gondo e aduna wada dum rencontrer ma yi ka meda yiti en woni ko mbiyata ko conseil ada jeeya toon to conseil supérieur de la magistrature ko waɗata ɗum présidé chef suprême des armées ñine fof aɗa heɓa des bulletins BR wonande des bulletins de renseignement kala ko yahata e leydi ndi ko fini ɗo ko waali tout aɗa andi ɗum donc so tawi a yeehi ha ɗum nanguima sa renaki ko kalɗa ko a waɗa récupéré ma hal ko bon jimi ɗon ko hande a famat wonande Diomaye omo jogui des perspectives omo jogui pandade ɗum ɗon ne wawi wonde noon caggal kanko ne nde waɗi encaissé puisque en jii so Allah opposition o tampinanimo min ko mbiyami opposition tampinani président de la république parce que opposition ha ɗum tampinde président de la république ko neɗɗo goto tan waɗno figui rew kanko ko joñinot tan par ce que kanko hankadi ko joni woni yaltude sa ƴeewi no aɗani jimmi yiide hande guila ɓe laami fewde joni lebbi 19 yimɓe fof en gandi haydara ala ko ɓoosi ɗum ko secteur aji ɗi sa ƴeewi to BTP sa ƴeewi to banggue hande riwa chômage o no ɓeydori sa ƴeewi hande to banggue ɓen ɓe ganduɗa ko le wonande waɗoɓe développement leyɗele ɗe ko way noon leydi ndi no wayi ndi tellade e ko way noon en jiyani quand même opposition o ɗo yalti vraiment ha holli fiptere nde ganduɗa hande ene waɗa pression fewde e président de la république mais koɓe laami ko fewde joni ko kamɓe landa mabɓe ha joni wona waddemo pression ɗum fuɗɗima guila e nomination ji Samba Dia en guila ittugol chef de cabinet makko guila ittude Salimata Dieng etc hande sa ƴeewi ɓen yanoɓe makko ko jeeyaɓe au sein ɓe ganduɗa ko jeeyaɓe parti Pastef wadde so ɗum ari e même Ousmane Sonko jalte ɗe waɗata ɗe yiide Serigne Goundou en Serigne Goundou ko firtata holno mbirten ɗum mawɗo Abou biyo ko ceernajo tan jooɗo e leegal tan ne funta yimɓe bilge en tant que un chef d'état a faami donc ɗum ɗon fof rewi ɗon kanko omo waɗa ɗum encaissé ha hande o ari o ƴetti kanko des perspectives yidde makko ko hankadi pot le fait ko o ƴetti on décision o rewi omo ganduɗa ko Aïda Mbodj o addi Mimi Touré malgré kamɓe jeeyaɓe Pastef koɓe jalti ko eɓe kaala e signoji ɗi ɓe dokkata ɗi en jani kanko président de la république o ƴetti décision goɗɗo non ɗo wonno e Samba Ndiaye o waɗi maintenir Mimi Touré ha joni nan ɗon Abdourahmane Diouf malgré koɓe kaali ɗum o yeddi ni Ousmane Sonko o yi wonande on koɓe kaali mum ko wodani o totti ɗum département ɓurɗo hewde doole emo joguino ha hande kanko kañum waɗatamo représenté toon to ganduɗa ko dente ɓurɗe e mawnude ɓe jindiri e d' après koɓe kaali ɓe jindiri toon to palais de la république pourtant o itani Mimi Touré o ɓeydi ko wadde ɗum renforcé par ce que wi Mimi Touré aussi ko rapport o ko ɗum ko waɗano commandité par l'ancien président en jii bon c'est ce qu'il a dit hol mbiɗo noon Bachirou non jimiidi ko ittan ɗum ɗum mais o hokki ɗum pouvoir mo ganduɗa hande o waɗi ɗum renforcé en jii ɓurnoɗo ɓattade Sonko en 2019 Abdoulaye Niane ancien directeur mo ganduɗa ko kañum joguino banque BNDE kañum wonno directeur de campagne promotionnaire Ousmane Sonko toon nde ɓe gonno ENA ko on ƴettuno première e promotion mabɓe Ousmane Sonko ari deuxième
kañum wonno directeur makko de campagne hande tawti Bassirou Diomaye cikkuɗa wala des perspectives si min ko ɗum woni hen ndiyande mais comme par exemple du fait comme art comme par exemple kanko o wino ko waɗa o congé o ko ha le 21 o ɗum écourté manamo teɗi ɗum o arti o yehi congé mbiɗa ko ruttima caggal seeɗa addi par intérimaire waɗi ɗon Yacine Fall ministre de la justice yiyanimo ɓuuɓi walla ɗum ɗi o yehi o jooɗima ha welimo artima omo andi so ɗum ɗi président ne wawi ittude décret itamo hande président de la république yehi ha andi malgré ko woni ko hakkude mabɓe malgré accointance gonɗo hakkude mabɓe ɗum ɗo sa ɗum ko ɗum gueɗe état noon fijirtaki mais est ce que a sikka en comme par exemple so gonka eɓe goni ka hande e nder leydi ndi so jokki holto ɓe jogori faynude leydi ndi jokkata ko gueɗe ɗiɗi soit ko kanko o anda ko gardaɗo président de la république hay goto wawa hedde ɗum dow o jaɓa wonde almudo on wona ceerno makko ardomo kanko rewa caggal soit ko démission walla président itta décret itam mais konngui ɗi ganduɗa hoore ma comme par exemple caggal ndu Pastef ari yimɓe Pastef na walla bureau mabɓe ari toon to galle président de la république yinde président konngui kewɗi jalti ko wayno Cheikh Bara Ndiaye en yalti wima e wonde Bachirou o yiiɗa pom Ousmane nder kan ɗon haal o wi ko mais ɗin noon konngui joni est ce que ɗum ɗon en adda bawral est ce que a sikkan keɓe taƴidir tan ha faw aɗa andi doyen ɗum sinno ko goto e opposant ji haalno walta galle mum si ɗum no laaɓi voilà bon mais a nangat tan malgré ɗum ɗon article 80 d'après nde ɓe jalti en jii hewɓe waɗɓe tweeté walla mbaɗi quand même publié ko alhamdulillah Sonko moye Diomaye moye Sonko wadde e ɗon nanguɗen ko guéguero ɓe ubbi ɗum consensus waɗi hakkude mabɓe kono hande en paami wona ɗum woni ko wooti puisque le fait que en jii jaltal Cheikh Bara Ndiaye en jii jaltal Maymouna Bousso en jii jaltal omo ganduɗa ko kañum ardi somi sen Ngagne Demba Touré wadde kadi ɓen fof Amadou Ba malgré ko ɓe kaali ko kalande ɗeɓe kalata ɗe sinno ko goɗɗo wonno tawanno hande ko nanggama sohama te woni mawɗo mabɓe kamɓe ko Ousmane Sonko pourquoi Ousmane Sonko hartani wadde firti ko ha joni won caɗele woni hakkude Ousmane Sonko e Diomaye ko ganduɗa nan ɗon ɗum ɗon ko en yimɓe ko des probléme ɗe ganduɗa hande ɓe cafrani ɗum ko noon mawɗo Abou sen gatti mbi sikki wonata namdal men battinigal e ndeɗo toɓɓere beela aɗa jaggi so tawi ɓe jokki ngal ɗo manam kaɗo gonka eɓe goni est ce que holto payndi ndi no Abbas ɗum kay eɗen gandi ɗo faya so landa laamima nanodiri famodiri beldi mbiyama donki humnude sarɗiji leydi so kaɓi ceertoto leydi fayi leydi ko noon machallah so landa laamima ina weldi ina famodiri ina jiɗodiri hollama donki humnude sarɗi mi wiyani liggaki hay batte mi wiyani liggima e men donki humnude sarɗiji leydi baba haali joni hono ngakki ga no ngakki so kaɓi lurdi natti fewjidde holto leydi fayi leydi ko heddi gonno koye jamma mo en ganda nde wetata bisimilla eyyi jamma en ganda nde wetata so tawi mawɗo jagorɗe walla mawɗo landa ina yaakoy komin lamminma ina yaakoy koye doolam cuuɗiɗa ina yaakoy komin jogui yimɓeɓe ko min wiyata ndawe min wiyata ɓe goppe an ɓen ina cati ɗum no kaala an mawɗo leydi yimɓe satiɓe ɓe ne mbiya minen koye hen min gonno e lande he min gonno kono min tawi hande o ko leydi ndi fof laamiɗa min jiiɗi ko ya laamu leydi ndi ya hokku jencudide ina saabo janggo inde ma wasa bonde e leydi ndi ɗo oɗo pooɗe nduwe o suwa taw gasa ko puuɗe ganduɗa ɗo fayi eko heddi en kaali nane jetteɗo jengonnoɗo présidence oɗo nomination Samba Ndiaye ono salo ono riwa o e tinani alay sago seɗen jogo e wonde leydi kisan jaltene caɗele ko weɓani ko goto e mabɓe pop anda ɗo mbawa ko mum fuɗɗi eɗo mbawa ko muɗum haaɗi ko noon mawɗo leydi wonko sikkata wonko yakorto ñande laami fof nattat ɗum iwat sa natti andude hol comciɗe ɓonotoɗa a natti andude holno jooɗotoɗa a natti andude holno kaldata fof ka baɗanteɗo yo yimɓeɓe paamane ganda wonkoɓe jeyno e maɓe wonkoɓe jeeya e ma ɓe gacco ha laaɓa ko heddi noon wonko ndima haali joni kanko Bassirou kanko wino ɗo ɗo jooɗimi ko Ousmane jiɗannomi ɗo mboɗo ñaagui kadi o ara ɗo te mbeɗa yiɗan waɗuma hande ɗon ko konngol joni noon so tawi Ousmane
yi binoɗo ni mboɗo jooɗo seet tan koye batu gonɗen mi hokkuma ana joɗɗa a yii joomum nan fewne 6 nanadne 6 kesso en ɓeyɗo jottade ene ɓeyɗo jottade holno waytayma an aussi ka laamiɗo mo ganduɗa hayso kañum addumane ko bigma nomi ɗum sa welama guitta ɗum a yii saaha e nder yimɓe haaldana wela saaha so ari e renndo jeeya mum wasde mataw wasde welede eyyi walla ko nandi hen a yii hankkandi hakkude mon nan taƴa kon bandiraɓe hankkandi ande goɗa e loweede sa renaki o sa renaki o sa renaki o ko heddi tan mi wino naane yimɓe mabɓe ɓeɓe ɗaccita kaala ɓe mbajaki ɗumen ɓe ganda ko jibinta e leydi ndi ko noon ko noon min duwa e ɗon mi ko no mawɗo Abou yi ni min mboɗo sikki Basirou ko jaaɗo hawo jotti o andi ɓeɗo ɓe waddata gouvernement ngala compétence wawde ko ɓesguji ɗi paade mabɓe ko sibo hande toti fo Ousmane Sonko toti ɗum premier ministre o toti ɗum ko kañum nomi directeur uji mumen ɗi beela ƴeew sa ƴeewi hande malaise o ƴeew oɗo noɓe mbiyatamo jettoreɗo tour gagne Demba Touré gaalo e des probléme question politique et pourtant hande ne jogui département mo ganduɗa hande ko or Amadou Ba mais poɗɗa ko en tant que ministre kalfinaɗo tourisme ko yeyde destination sénégalaise destination sénégal jeeya ɗum e o saaha hande mo ganduɗa sa ƴeewi banggue tourisme ni touriste ɗo ɓen ƴeew statistique jawtuɗo rapport jawtuɗo a tawat ko ɗum aussi ene waɗi faible donc je crois que ɗum fonno wonde yande makko e min mboɗo sikki Basirou ko jaaɗo haw faami alay saago anda ɓeɗo waɗɓema porté hawlami ɓeɗo ɓe mbawa wadde ɓamtude leydi ndi donc min yo ɗumin est ce que aɗa faadi gouvernement d'union nationale ko ɗum min ko ɗum panmi ƴewde des gens compétent par ce que o yi haw faami eɓe jogui probléme ressources humaines donc alay saago ɓe ƴeewa des gens ɓe ganduɗa hande ko joguiɓe compétence Mimi Touré quelque ko mbawɗen haalde wonko jogui expérience to banggue laamu waɓe no Abdoulaye Niane en e worɓe des cadre ɓe ganduɗa omo sikki so tawi ɓen gaddama hande vraiment ma ɓamtu leydi ndi sibu ko jooɗi ko heewi te haydara ɓe gollani ɓe goni koye en retard te a famat oɗo peut être mo jogui jiyande ni jokkoyde à 2029 walla heblanade des élections locales donc ɗum woni kam schémaji ɗi ɓayde premier ministre makko kañum wiyama e wonde en way taw jeytaki 2029 eyyi ɗum kam desenen ɓooyi ko noon garen e toɓɓere men ɗimmere mbisiki déjà en puɗɗima junnade e nder toɓɓere men ɗinnere woni ko Pastef naɓe ɓe mbino ɓe mbaɗa organisé woni ko mbinomi ko nane holko addi dogen sako dartoɗen ɓe mbaɗa organisé ko wiyete ko une journée pour les martyrs manam sani martyr woni ɓen ɓe ganduɗoma dañino lorade ɓe mbasi hen pittel men surtout e saaha mo ganduɗoma woni Sénégal en wuli diaw 2021 yaɓani 2023 pourquoi holko addu noon dogen sako dartoɗen ɓe mbino ke ɓe mbaɗa ɗum organisé ɓe diwta ɗum ɓe mbaɗa ɗum reporté min mboɗo sikki formule o ni wona e ponno ƴewde inde nde ɓe dokki ɗum ko wona journée des martyrs parce que Abbas ko gonga yimɓe fof ene gandi wasɓe hen pitali ɓe ɗum ɗon woni no musibaji no feewi ɗo e Sénégal kadi jomumen dutti koye politique ko des jeunes ɓe ganduɗa ene joguino rêve uji hande pitali mumen keddima e oɗo politique holko adduno ɗum foof d' abord parce que eɗen gandi wodine koɓe jiɗno toujours wonkoɓe jiiɗi yiide wonande ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen caabi wargoji sukaɓe ɓe won amnesty rewnoɗo en jii won haare nde ɓe kaɓanno ha maître Aissata Tall Sall kaali hen wonande soɓe jiiɗi yoɓe gar ɓe itta amnesty o ɓe jaaha assemblée ɓe mbaɗa abrogé loi o beele goto foof anda holko kañumne responsabilité mum goto foof kala takkunoɗo hen ƴeewe beele hunde nde rewno lawol kono en jii wonno ɓe gaddirno ɗum donc nanuno on loi ko Amadou Ba mais woto jejjiten ko ɓooyani ko on bis mo ganduɗa ko duppanoɗo to Yara chauffeur e hoore mum hawri Eladial donc a famat ɗum ɗo wona caɗele ɗe ganduɗa waɗi concerné tan ko Pastef soi-disant ko sukaɓe mabɓe jeeyaɓe e parti mabɓe kañumen lori hen ala yoɓe ƴeew loriɓe hen ɓe waraɓe hen ɓe mais ɓe bagage uji mumen bonna hen ha hande ɓe mbaɗi réunion
aduna mumen par ce que wodi ɓe ganduɗa ko des entreprises joguino wodi ɓe ganduɗa joguino ko des PME ɓe duppi bagasuji mumen wodi ɓe ganduɗa ko station de service joguino ɓe duppi ɗumen etc ɗum fof alay sago nannen hen par ce que loriɓe hen neɗɗo mo ganduɗa ko joguinoɗo ngala mum waɗi investir e hunde ene yakori hen ha wodi ɗo heeɓi to étape garɗa bonnuɗa ɗum mbaɗɗa ruiné aduna mum on a baska barɗo ɗum donc ɗum fof je crois ko fotɓe ɗum ƴewta kono aɗa andi kamɓe nde ɓe laami déjà nde ɓe laami tan ɓe jaltini kin tolno e 5 milliards pour wadde récompenser manam les détenus ɗum ɗon aussi addi caɗele ha mais ko woni ko mbiɗen tan par ce que kamɓe mbaɗi ciblé tan ko ɓen ɓe ganduɗa ko cikki jeeya koye parti mabɓe par ce que sa ƴeewi les ex détenus hayde ɓe totti ɗum on somme ha joni yimɓe nana namdo yoɓe ƴeew répartition no yaari ni hol tottaɓe holno rewra holɗo rewi e ko way noon donc ɗum ɗon en jii ɗum en jii mbaɗono Mohamed Dieng des lettres uji ganda ko jeune fille ko kañum jooɗi ene waɗa distribué donc andat wadde ko ɓe mbaɗi ciblé tan koɓe cikki ɓeɗo jeeya ko e ɓen ɓe ganduɗa koye lande mabɓe donc ɗum ɗon fof ko ɗum waɗi mbimi est ce que ɗum kadi waɗi concerné ni leydi ndi e hoore mum est ce que e ɗum waɗi concerné leydi ndi ko ɗum waɗi mbimi e poti ƴewde inde nde ɓe totir ɗum ƴewanoɓe mbaɗirɗumwonandi ko voilà donc min mboɗo sikki tan ɗum waɗani concerné leydi ndi e ha joni ko ɗum des questions politiques ok ko ɗum question de politique manam yidde réglude tan wonande yimɓe men baba Abou holno jiiruɗa wiide nde minen mbaɗa journée min teddinir ɗum ɓen ɓe ganduɗa ma lorima e ñalawmaji ɗin ɗon jawtuɗi ñalawmaji ganduɗa Sénégal wuuri musal guile bonnanden guile warde yimɓe en guile fiide policier en kaaƴen ɗum ne foof yiyama ɗoyti kamɓe ɓe mbino keɓe mawnina ɗum ha ɓoy tan ɓe dutti caggal holko addanta ɓe ruttita caggal holko aduna dogen sak dartɗen Abbas min mi ɓoyata enen toɓɓere mi wona sariyanke bisimilla sabu en jii ko jaggano ko e sakonoɓe hade mawle ni Macky Sall yaade yafnima yimɓeɓe wiyama amnesty waɗama min mi anda amnesty holto fuɗɗi e holto haaɗi mi anda hol yaafaɓe mi anda holɓe jaafaka heddi ko so tawi yaafuya o holɓe nawori ande holɓe nawori e holɓe naworani so tawi yaafuya o alaɓe nawori hay goto holto fuɗɗi e holto ɗum haaɗi saabu ko ɗum jiibu e leydi ndi ko heddi tan ko won tan ko laaɓa mi wiyatani mi laaɓama wonata banggue sa o kalanmi ko bonande so tawi waɗi ƴeewde kala boniraɗo ene bonira heɓa gueɗal mum hayso ko wiide ɗum jaafoɗa min gandi ka bonnaɗo ɓe mbawa yobdema walla yoɓandema ina waɗɗi neɗɗo foof beldital wawa wonde beldal leydi wawa wonde tawa sare ñawaka ha laaɓi walla kaldigal waɗe hayso yimɓe jaafodira ɗum hayso hakkude neɗɗo e neɗɗo joni noon to banggue yaltinde kalis hokka wiide hokka waranoɓe milliard uji 5 mbawa sodde fittan neɗɗo goto ko Allah waɗi fittan ko milliard uji 5 mbawa ɗum wadde ala noon ko haali wiide feccude ɗum yimɓe capanɗe jeetati walla yimɓe ha saba nagam o wonɓe ganduɗa ɓe terɗe mumen boni wonɓe ganduɗa natti wonde woɓe jogani wonto woɓe ha daranga dawa gueɗal keddigal ngal ko ƴeewde waraɓe hen ɓe wonɓe ganduɗa jahanno koye galleji rani so neɗɗo naati galle ma ene yiɗi ƴettude jawdi ma aɗa joguiti a cirta ɗum noon ko wona politique ko naaten politique naaten goɗɗum naatti hen min waɗɗa hen no feewi yo sayen koɓe laɓɓitinan en so tawi amnesty o nawoy ko yimɓeɓe foof walla naworani ɗon ina jawi andude ha laaɓa sagge ha gasa laaɓa to banggue damorde noon to banggue damorde kala bonnanaɗo andi ko bonnanaɗo tawa ko bonnanaɗo lawol no wi yo walle yo heɓ gueɗal muɗum ko noon ɗum min ɗum ɓurmi yidde yo haale hannde ɗo leydi ndi dari ɗo so opposition seppi so wonde ɓe jooma gone e haalde so gonde Sonko gone e haalde leydi ndi ne jogui ko haali hannde ene jogui ɗo fayi ene jogui foti ummanade ene jogui foti dañde peeje leydi ndi kone darinde yimɓe ene tampi haalane haala seppo si leydi ndi ene tampini kono amnesty aussi senen kala ɗum amnesty so kala ɗum nanɗa amnesty kam en général heewi ko yaafade baɗal manam ko kewno ko hen ko ɗum heewi yaafede woni baɗal ngal donc to banggue yimɓe no mbiɗani ma ƴewte baɗal ngal aussi ma ƴewte mais to banggue yimɓe yaafaɓe ɓe jaafaka aussi no mbiɗani mataw so tawi Allah hokki en fartañe dañde sarɗiyankoɓe aussi eɗen jiiɗi addude men vraiment belma mbawa kadi ɓeydade wadde hen développé no hannirta ni Mouhamed Ndim
e kan ɗon haala Juan Branco mo ganduɗa ma kañum wonno walla ha hande woni bom avocat Ousmane Sonko won biyeɗe ganduɗa ma hande o yaltini ɗum hollidde wonde Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Diakhar Faye omo haale men hallaji ɗi ganduɗa ma yo Allah yaafa mais o ɓeydi wiide bom e wonde so tawi hande e nder Sénégal ene woodi neɗɗo poɗɗo waɗede respecté ko Ousmane Sonko joni Bassirou fotani respectede min yande makko woni ko mbimami nane tan aɗa andi mi yima ɓeɗo guila ɓe gaari sa ƴeewi opposition tampinani ɓe sa ƴeewi ko tampini Bassirou ko koye nder mabɓe sa ƴeewi oɗo Juan Branco ko ɗum waɗi mbimi ayi sa heeɗima toujours kamɓe kala koɓe kaali sa sabbima seeɗa a muñi ma nanɓe kala le contraire walla goto e mabɓe kadi vraiment waɗa puisque oɗo Juan Branco ko haali ko ɗum fota hesɗude noppi men non adi haalde ɗum ko Guy Marius Sagna Guy Marius Sagna ko kañum jooɗi to chaîne jooɗi e télévision mi yiyata chaîne nationale yi leydi ndi waɗi ko président légitime président en nani ko haali ko a faami légal o haali hay to banggue wonande wonno kamɓe objectif mabɓe ko laamu transition banno Habib Sy so ari waɗa 6 mois totto Ousmane Sonko e ni ko ɗum ɓe kalduno e Bassirou jooɗo seeɗa totto Ousmane Sonko donc ɗum ɗon fof en nani ɗum donc en tant que un représentant mo ganduɗa ko du peuple ko kañum haali ɗum donc Juan Branco so haali ɗum woni ko mbiyami toujours beele ɓe potani ƴewtade kamɓe koɓe mbiyata ko le patriotisme konngol mabɓe le patriote kamɓe koɓe des patriotes si bo hande so tawi ɓe goppi ɓe uddi des fenêtres ha waɓe no on ɓe ganduɗa ko Juan Branco en gara ene kala enen e leydi men ko ganduɗa ɗum ɗo ko ɗum koɓe mbiyata ko dugo nder suudu fonno wonde ɓe mbiyata ni ɓiɓɓe yumma kañumen kaldata cuku ñaagu nene ko kañumen ponno kamɓe ponno jooɗade nder koye mabɓe malgré caɗele ɗe malgré divergence o malgré ko woni ko hakkude mabɓe tawi ɗum yahata au niveau international ha waɓe no hande quelqu'un baɗno Juan Branco mo ganduɗa hay goto totani ɗum fayida ko wona Sénégal ƴew Barreau de Paris même donc so tawi on hande on totti ɗum crédit ha arde e Sénégal oɗon mbaɗa ɗum un héros donc so haali ko wayni en pota ɗum vraiment min de kam so Allah haal Juan Branco mi tottata ɗum crédit kadi so haali tan koɓe mbiyata ko so mbarodi soppima waɗi ko tago mum donc kamɓe uddirde fenêtre kamɓe gadi ƴettade président de la république so goɗɗo ari haali kan haala wadde andal ha joni enen musatma noon ko en tant que sénégalais sénégal no wano ni hanki so tawi ko joni ko woɗɓe mbatti ƴettude des plateau ne kala e caɗele laamu sénégal fannu noon ɓe gardore ni ressources humaines o e laamu ngu woni no ɓe mbiyatni rido mayga gadɗo foof naata donc ɗum ko kamɓe dokki ɗum kamɓe mbaɗi ɗum te wona opposition ala koye nder koye mabɓe ko kamɓe gone wadde gueɗe mba noon donc ene famni noon ko noon ene famni mawɗo Abou an kam Allah hokkimo a tawama Senghor tawama Abdou Diouf Abdoulaye Wade président Macky Sall ha oɗo mo ganduɗo ma kañum Bassirou Diomaye Diakhar Faye leydi ndi no wayno hormede caggal leydi no wayno rokkede teddugal hani hande ko yimɓe gummoto tan yimɓe firtana e hunde par ce que Juan Branco pour min jaggima ko firtana e hunde e tonto dowle tonto leydi mabɓe to o firtana e hunde ɗo jeeyaɗo a faami hay so tawi wiyete ko avocat e wawi wonde foof mais o firtana e hunde tan daro ene hucceteɓe gandanɗa hoore ma ko kañumen goni président woni institution men ɓurɗo mawnude vraiment en hokka ɗum jaw yew ene wiye wonde so tawi hande won poɗɗo hande haalede a faami hakkude Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko Ousmane Sonko walla poɗɗo ɗoftede ko Ousmane Sonko jafara mi wiye yon pirtan yimɓeɓe président légitime e légal eyi pirtanon ɗon yimɓe haaɓe ganda goo kam ɓe leydi foti wadde président ji ɗiɗi mi anda mais leydi ne nawlire kono pirton yimɓeɓe hol ɗum firti ok solle jaɓi namdo faade koye mum bisimilla Ousmane président légitime et légal sa ƴeewi ko président légitime oɗo ko légitimement waɗama élire manam ko woni cuɓaɗo cuɓaɗo démocratie ma peuple o suuɓi ɗum président légal wadda wawi yiiɗi o yiiɗi ko président d'honneur président légal ko kañum ko président légal kañum ne ko président manam e dow président o président e dow président légal comme mbiya président d'honneur ɗum jinnami tan hade wona faye sengo mballi kam yimɓe gonna heɗade bisimilla so merte kalduɗo joni ko en dutoto caggal seeɗa haɗa mi yetta toon bisimilla
Pastef ne sañata lande mum de sañanaani Sénégal tan naani hen leyɗele goɗɗe miijo ngo naate leyɗele goɗɗe ɗe gona leydi Sénégal mi waɗata yeruji ɗi on keɗaki Ibrahima Traoré président Burkina Faso ko haale Sonko ko e toon aussi gon ko arde annanani o haal ɗum e laamɓe wonɓe ɗo ɓe c'est à dire no mantiri no sañiri no yettiri e no waɗiri aɗa andi ɗon jaafuɗa rek mi tongatma ɗon settan jaafuɗa haade ma yewtude par ce que ɗon joni sa ƴeewi est ce que ko kanko e hoore makko par ce que hannde iya ene heewi ko ƴettata neɗɗo faw ɗum cikka kañum woni haande authenticité o est ce que réellement ko wawi tawna kanko so yiɗi mbiyen wona kanko kono dande wande nde suusde huutorade inde neɗɗo o ko wondude muɗum miijo ko wona ɗum ko ƴeew ma yi Pastef Afrique no foti leyɗele Benin Congo e woɓɓe wawi noon yeeɓoɓe démocratie Sénégal oɗo démocratie sénégalaise oɗo mbo hannde o gon ko haalandema jino wiide tan ko laamuji wayloji ɗi guila e Senghor totti Abdou Diouf démocratie mo gona yebde démocratie mo ɓeeɗo gaddi miijo sukaɓe wonɓe wona leyɗele nan toon ene jaaten goɗɗon miijo ngoɓe jiiɗi wadde ɗo ngo beele no moƴƴe men walla moƴƴani men wadde ngon miijo jinmi wiide ko miijo sañago ina nawa e nokkuji goɗɗi saɗa jangga aɗa yeeɓa page uji Facebook Twitter aɗa yeeɓa wonɓe caggal leydi no jeeɓirton mantirta ɓe no jaade mumen ni holko saabi mbeɓe jaade mabɓe ma way kono Patrice Lumumba wano nden ni way kono Thomas Sankara wano ni Sénégal naɓe ujunnaji suwaɓe nan ɗo ne jarno Thomas Sankara e laamu ngu no wano ni beele ko noon wayi walla ala wayani noon ko heddi ko Sénégal meeɗa yettade ɗo kadi caggal nde Senghor itti 31 décembre 80 totti leydi Abdou Diouf ha yetti 83 Abdou Diouf jokkiti mandat muɗum Abdou Diouf yaacini parti ji ɗi Senghor lawnino tan ko Ablaye Wade première élection législative dañi sappo e jeetati député Abdou Diouf kañum aɗa yaacini ha parti ji ɗi fof ha yaaji tawi anduɓe caggal leydi miijiyankoɓe mbi ɗum anduɗo e yeeso parti goto wonta laamade Abdou Diouf yaacini wi acci waɗi multipartisme yimɓe parti ji mumen o watti ɗum juma kala bawɗo yo ar noddina so gayni goɗɗo noddina gila nden anduɓe gandi parti goto wonta laamade Sénégal joni noon Abdou Diouf parti ji lammini ɗum Ablaye Wade kawtal parti ji lammini ɗum Macky Sall kawtal parti ji lammini ɗum ɓeeɗo ko ɓetta e dole mumen ko gari wona kawtal landaji ene wayno jeeɓata ko landa mumen kañan ko ɓuri heewde ko kañan lammini koye mumen so tawi ko noon woni miijo ngo wona noon woni miijo ngo saɗa ƴeewa noon wonde yimɓe sappo jeehi mbañoyi dañi boji ɗiɗi an goto a wañoyi ka goto dañi boji joyyi kollata ko an ɓuyɓe to banggue pinal so yimɓe sappo kaɓama poolama an e haɓama fooli cikkata ko an ɓuuri jogade doole on erreur nani e nder hen ha ko ɗum saabi hande oɗo landa kañum holkisima hoddiri kañum tan ina wawi laamade tawa yaadana hay goto ɗo woni beele ne wawi wonde walla wawa wonde Pastef ari waɗi ko waɗanno ko no yano foof so walla so joƴƴina no waɗna foof laamima wiyama won wallidiɓe mabɓe woni wonduɓe jooma jaade muɗum législatif ari mais meeɗi haal ɗum ɗo to banggue politique mbi ɗum ko stratégie politique ndu sonmi dañen somi wawi waɗande hooram ɓuran tan to banggue politique ɓe eɓɓi hande koye mabɓe Sonko wi yaadani hay goto kañum ina wawani hoore mum yiiɗa Diomaye président yiiɗa landa goɗɗo ko jogui ko ne wawi wonde waɗi kadi yawti dañi ko hoddirta hande o koko wela fof ne wawi yawtinde e yimɓeɓe joguiɓe beele ɗum ne wawi wonde walla ala beele woni ko ɗo wonno walla wonani ɗo wonno kono kam landa goto laamade leydi ndi wonta hunde wemde ko noon landa goto laamade leydi ndi wonta hunde wemde mais ko addani ko Juan Branco o mo ganduɗa hoore ma nadde leydi meɗen ha kene yawo presque pour min ko yawade quoi wiide président ko foti hande président de la république hande somi welama wi la personne la plus influente e nder leydi men foti wonde ko le président de la république mais so tawi wiyama e wonde ko Ousmane Sonko hande ko kañum fonno haalde jaɓane président men kañum yon goppa ɗum tan Abbas min Branco o e goɗɗo fof e woɓɓe naaɗe hen ɓe fof ko wasen andude politique
wasen andude hol koye men hoto paaɗen donkuɗen faamodirde nannuɗen woɗɓe men e nder men ha dañi haalde men ko mbala e nder meɗen ko fof ko noon tigi kono leydi ene jogui huwa muɗum enen yimɓe men ɗo leyɗele ɗe ɓe jeeyaɗe walla ɓe jogui kayitaji ɗe hay sen dañi gandal tongal en cuusa yettaɗen kaaloya hade noon nde hande nde waɗata nde joguiɗo mbuus ndiyam hokki hen joguiɗo biscuit diwi hen diwal muɗum joguiɗo ujunaji 5 waɗi hen joguiɗo oto luɓiri Bamba Sisen ɓe e avocat ji mabɓe ɗi kañen foof jalti e goto namno sireke doli en ɓen ballano ko landa ɗum kala landa baɗɗo e politique waɗi goto fof e waɗa gueɗal mum wiyata gandi ko hen jeeya ko noon tigi ina hen boom enen gandirta en cuusa enen koɗo ko dañ koye ɗoye meɗen won député men goto caltunoɗo ɗo yeehi toon to Togo kono hocca soggan toon ɓesde anda wona aɗa andimo non aɗa andi Abbas ko mbimami ko tan hunde ko andude valeur mo joguiɗa o d' abord mais ko mbatta ko représenté wonande état du Sénégal walla état leydi ndi mais woro jejjiten e laamu Macky Sall wodi soi-disant panafricain garnoɗo ɗo ne haala biyati mémorie ni le président de la république mais waɗa koye ndiwowo nawta bien sûr ɗum lawol woni ko mbimami ko tan ko joga manam ko ɓe gonduɗa ɓe mbatma respecté d' abord woni ko mbimami ko sa yi Juan Branco ne haala ko haalata ko mais Juan holmo ɓaggodiri ɓaggodir koye Ousmane Sonko yimɓe mum nana kala ha joni e président de la république donc ha joni ala ko nanɗen jomum ne harto woni ko mbimami ko tan koɓe kalata ko ne weeli Ousmane Sonko mi ɓeyɗen seeɗa firtum tan ko wonde président goto no mbiɗen ni Macky Sall so haalide en ala pirto had noon so tawi o fayde funaka o fayi hirnaka yimɓe no pecci hunde fof ne wawi nadde ko noon tigui hunde fof ne wawi nadde en mataw toɓɓe ɗe ɗiɗi gasi ɗoyde garen tan e toɓɓere men tati ɓiɗe ganduɗa hoore ma woni hoddiɓe men Mali ɗeɗo balɗe ene woni e muusal taw ko haal Allah vraiment en jii caɗele ɗeɓe guurata ɗe te elle ala fof to nanta leyɗele koddiɗɗe en kaala hen te haalo pular ne kewiide jorgol ene sumora keccol walla keccol ene sumora jorgol ɗum moƴƴana ko ɗe yewtere taw ko yewtere yañi saabu ko dooki Afrique ko naati Afrique ko en gandaɗo paaɗen kadi nana laya inana laya ene ɓeydo yaadde aɗa andi Sahel o mi meeɗi haalde andu sa andin gila nde laamu Kadhafi yani wonnoɓe toon tuwagen wonnoɓe Mali ɓe dognoɓe ɗo 72 73 jeeyi toon ha e hakkude makko e Hissène Habré banda Dawsou o heɓli ɗumen kanko Kadhafi o waɗi ɗumen généraux ji waɗi ɗumen lieutenant ha mbawi ha gandi kaɓa ha nde wuuli nde o yani ha gasi ha laaɓi nde kañum fof gartu e kaɓirɗe mum fof ha laaɓi garta nder leydi Mali tawi ɓalli ɗi nguli mbawi hay goowi jawdi amattumani to acciɓe kamɓe fof ɓe garta ɓe nadda e kaɓirɗe ɗe won winoɓe gila nden ko musiba jogori jibinde gila nden ɓe naati laana goota ndiwowo ka jalgal mum woni leydi Panama meeɗi ummade ay ha e nder Mali jippi hen tawi ko laana monka jippi toon laana ka duppa kala ko wonno hen ko wiyete ko drogue walla ko goɗɗum jolna e auto ji naati e leyɗele ɗum fay gana ɗum naati mi waɗi andu sa andin hen jewte ɗiɗi wadde tugguinen fay ñallangal hannde naatti e diineji ɗi naatti e geɗe goɗɗe e leydi Mali yaaji weeɓani laamade to kidal e leydi Mali wonde e caɗele e laamuji ɗi wonde laamuji dow fooli e ɓeeɗo andude han kadi koye jeeyande wona jiiɗi heɓde jeytaare mumen Algérie nan ɗon mbadde mum kewol Niger nan ɗon Burkina Faso nan ɗon Mauritanie nan ɗon toon kadi ko ladde nde weeɓani wadde contrôle ko heddi noon crise Mali o ɓeydima nde laamu fusi parti ji politique ɗi fof ha laaɓi crise Mali o ɓeydima nde laamu yolbini waɓe sernaɓe kawtal sernaɓe fusi ha laaɓi ɗo kadi ene addi ene jeeya ko adduno caɗele kaldigal ngal natti wodde majjira nde woodi ko woni Mali ko noon nani Niger nani Burkina yo Allah suuranen yettade ga yo Allah suuranen so koddiɗo ma memama faayi joni holko foti wonde darde ma so koddiɗo ma memama poɗɗa ko haalde walla poɗɗa ko dadade walla poɗɗa ko darade frontiére uji ma kam ha ande kam aɗa dari ɗon
kala leydi ne jogii humrende leydi mum e kuule mum e sarɗiji mum heen leydi muɗum so tawi ene sifondira leydi gonndi ni sa memama mboɗo jinganma mboɗo walluma so neɗɗo ɗum ko kuule kalteɗa kono leyɗele jaha mballoya joomum o so tawi kaldigal ala hakkude moon aɗa jogii hakkilande leydi ma kala ɗo nde tolni kaldigal noon welata ko taw koko weldano gila caɗele garani ko noon tigi Mouhamed Ndim mbi sikki en gaare ceɓɓette yewtere meɗen garɗen ket crise mo ganduɗoma vraiment hande en teska toon to dow Mali te Mali vraiment ko nokku mo ganduɗoma woɗɗani aussi leyɗele kewɗe en taari ɗum woni les pays Sahel holko foti wonde darde mabɓe eyyi Abbas en ñaaguima nde Allah waɗa toon jaam no mbiɗa ni hande kam Mali vraiment situation o nana waɗa aggravé de jour en jour te ɓoyen gummiɗa Mali way anani toon piyande bom mbi min jiida min komi jambar andi hande sa ƴeewi aɗa wawi wiide kam partout par ce que ko ɓooyani ko tan e ɗeɗo balɗe en jii e nder capital o Bamako ɗo woɗɗani ni Koulouba ɓe ƴetti ɗon 2 gardes omo ganduɗa ko président Assimi Goïta wadde a famat hande ɓe mbaɗi encerclé Mali foof no wurno kadi ko woni ko Mali ko probléme mo ganduɗa réglude ɗum alay saago no mawɗo yini ɗon ɗo kanko Assimi o waɗani convoqué ɓen ɓe ganduɗa ko les forces vives de la nation sernaɓe ne jogui hen presque en ji déjà ko ɓeydi addandemo caɗele mais dikko won responsabilité mawɗo joguino e question ji caɗele Mali Imam Dicko en ji hande guilo laami ha joni natani leydi ndi a faami ɓen ɓe ganduɗa ko les partis politiques plus de 300 et quelques partis politiques o waɗi décret ɓe mbaɗama suspendre donc mbatta activité ji mabɓe ko way noon ɗum ɗon ko probléme te ɓeɗo hani hande eɓe mbima won hen des politiciens ene jogui des rapports avec les djihadistes donc je crois ko ɗum ɗon so tawi ɓe mbaɗino o waɗino dialogue national kamɓe foof ɓe mbaɗi impliqué e nder haare nde peut être ma caɗele ɗe mbaw kono noon le mal est plus profond parce que malgré ɗum ɗon a tawat toon kadi des guerres intercommunautaires hakkunde fulɓe ɓe dogonji ɗi mais aussi to banggue sa ƴeewi ɓen ɓe ganduɗa ko jeynimo kañum e o haali joni to banggue kidal tuwari kuji ɗi e ko way noon ɓe nana mbaɗa contrôlé to banggue kaŋŋe ɗe ɓe nan gaya to banggue question intercommunautaire guerruji gonɗi ɗon ɗi ɓe nana kaɓa e laamu ngu ha hande ɗum waɗi impact hande sa yiyama Mali litre essence ne jara 4000 ha 4500 temedde jeetati ha temedde jeenayyi a faami pour daña ɗum ni ko probléme watti ɓe mbaɗi ko par commune aji ɗi yo naaɗe commune aji ɗi mais hora naat e nder guure ɗe par ce que miijoto ko bidon ngaji ne wawi nawenede terroriste uji ɗi e ko way noon a famat hande ko ɗum caɗele to banggue men noon enen darde poɗɗen hen darade min mboɗo sikki laamu ngu laamu Sénégal ne foti wadde par ce que eɗen jogui guure ɗe ganduɗa ko hande ko kañumen mbaddi frontalier kam e Mali donc to ɗin banggueji alay saago laamu ngu waɗa créer des conditions d'épanouissement kamɓe sukaɓe ɓe ɓe mbaɗane facilité accès au financement sibo eɗen gandi so tawi par ce que ɓen ko jeunesse baɗɗo vulnérable ko yimɓe ɓe ganduɗa ko fooli ɗumen ne weeɓi kadi hande eɗen gandi to banggue gueɗe baɗe noon jomumen puntirma ko kalis no ko kalis woni hen ha jiiya kalis o gara naata jomumen mbaɗma lavage de cerveau e ko way noon wadde laamu ngu ene foti darade ko wayno Tambacounda en Kidira en e ko way noon ha to Kédougou en ɓe ƴeewa sukaɓe ɓe mbawa heblude ɗumen ɓe mbaɗa ɗumen sensibiliser ɓe mbaɗa ɗumen permettre mbaɗana ɗumen facilité beele mbawa dañde financement ji beele ɓe mbawa formé e golle tawi vraiment ma won ko kucci ko wona nadde terrorisme sibo hen sahaji wonko nannata ɗon yimɓeɓe ko wasde dañde ɗon naggui donc ɗum ɗon mais noon to banggue kadi sécurité min hande en jarnat sécurité leydi Sénégal yimɓe ne gandi jamma e ñalawma eɓene daari toon eɓe gam wadde sécurisé leydi ndi El Hadj Abbas kono noon kadi Sénégal eɗen poti ƴewtade kadi natoɓe e yaltoɓe par ce que hande Sénégal ko à ciel ouvert nationalité ji fof nanɗo ko gonga noon foti wonde kono kadi yimɓeɓe natoɓe e yaltoɓe ko gonga sécurité o no woodi mais poti wawde jogade hen rigueur Abbas ko noon ɗum noon mbeɗa andi toɓɓe nde no mawɗo wini fonno wonde taw ko toɓɓere heerini tan mbaɗnen ɗum yewtere spécial mbi sikki ma en mbaɗa ɗum par ce que wonko jaltinta ɗo en moƴƴi vraiment mbaɗnen ɗum tan toɓɓere heerini tan spécial taw ko vraiment nokkuji ɗin ɗon walla ni gartiren ɗum e
gande jarale par ce que vraiment ko wonko jiɗimi jaltina ɗo no feewi no feewi no feewi par ce que mbiɗen aɗa anda ɗum holko ngol ma battindigol mawɗo konngol battinol ko eɗen jogii musidɓe jaafonan mi ko yimɓe ɓe ngannduɗaa kala nde ɓe njooɗi ko enen haqqillaji maɓɓe ngoni koye men denne men Mamadou Simo Seno Isaga ummiɗo fayso mon ɗo e Sénégal eɗen ma bisimilla makko Alassane Sy kañum nan toon so taw adda ko denndiraaɗo biyete Idrissa Ali Ba omo yetta on no feewi ceerno Ndim mo yetta e analyse uji batteɗi ɗi eno waɗirte ni ko mawɗo tedduɗo nan to Amérique to Aliou Diop mo kay dimbe jo kay haydi gando labɗo gandal cippo e basal kaɓowo e humam binnago e majjere to Orléans ko dental ɓe jogii eɓe jettono ɓe jarno on nayan ceerno Seydou de mo Jamweli Abdoulaye Sow lollirɗo kaw Buuɗi Sow mo fummi ha Dembuɓe ina hen ceerno Saydou Diye mo Horko Ƴere e Alhaji Kalido Konte mo Sinthiou mak jooɗiɗo Coɗay e ɓeeteɗo ceerno gonɗo toon to Medina Gounas eɓe jetta on eɓe jarno on jettoji ɗiɗo fuɗɗima aɗo haaɗi ko ɗo kate bandaɓe jaa ko haala ko wona gandal wona humpito wona andude sariya ko yidde yewtude maɓɓe tan fijo ko fujiɓe somi fuujima walla mi joomi mi ñaguima yafoy assalamu aleykum wa aleykum salam wa rahmatullah taala wa barakatuh machallah no kewɗen wini tan yo Allah oppanen ɗo manggu ngu saabu amin gandi vraiment nafoore nde ne heewi Mouhamed Ndim ha talata sallahu alamdo jaɓi ko noon wadde en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe men enen calmini hen aussi jombajo diagraphe Amadou Dia Ahmed Demba woni Fatimata Isaga Lom kamɓe guewo makko Hawa Diallo en donc enen calminama no feewi kono kay en calmini sen jeeyi toon to Bruxelles Dande Saren kam foof Baye Ndiaye Dia en wondude commandant de l'air taw kadi koye laalande o noon tigui donc sen jeeyi ha toon to Bruxelles woni banimen Demba mo ganduɗa ko ɓiɗɗo cangaynajo vraiment omo jarna yewtere nde no feewi omo welti hen no feewi omo jarno on tigui rigui ko alda koye cahan Mouhamed Ndim mawɗo Abou Gaye wondude Abbas Yaye Abou Gaye wiyetake mawɗo Abou Gaye wona mawɗo accu Abou Gaye kañum e Abbas Yaye Djigo kañum aussi ko toon to dowlaji dentuɗi wonde Alassane Mamadou Aliya Djigo ɓen kala vraiment ko hettiyankoɓe men e kala saaha vraiment ɓe belto surtout entrée émission ngaji ɗi ɗum kamɓe mbi ko so tawi ɓe dati ɗum tan wayata kono koɓe dati émission ha laaɓi ceer ɗum noon banda musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer yewtere men pamminen inchallah dokkodiren aset pawɗo so Allah lamɗo jaaɓi